ma ghaslul mayti. Ghaslul mayti, ko lootugol fureeɗo. No e ngal dambugal ɗo, asharatu ashiya, piiji 10. Arano on, wad'ul mayyiti ala khashabati al-ghusli. Ko wallingol fure on ka hoore leggal lootirgal. Wano enen ga, ko ɓuri heewde kon haray na leggal koko maha. Waɗana pant seeɗa. Hara ka hoore nde wontiri ɗon no towti, ka koyɗe ɗe wontiri ton no jolti. Wano ka Arabu ɓen, ɓe mari leggal moƴƴinangal spécial, ko waña leɗɗe mulle, wano kansinsi, ɗum, kono hara ko suɓaaɗe, ɗe newɗi. Ko ɗen ɓe aafata, ɓe fempa ila dow haa ley. Maanaa, so a juurii ndiyan ɗan, ɗan reway hakkunde leɗɗe ɗen, ɗan feƴƴa ley, ɗan dewata. Maanaa, ɗon hatojinaa e pant. Ngal leggal ɗon, si ɓe addii ngal, go'o taho ko wallingol mo e hoore maggal. Si ɓe addii ngal ɗon, ko non ɓe wallinirta ngal kadi ka hoore ka looteteeɗo. Kadi wano ko ɓuri heewde kon, haray ɓe mari rakkordji juutuɗi, ɗi tawata no nanndita e ko ɓe gollitirta ka hurgooji. Hara ko yaa ñoƴƴu, ndiyan ɗan yalta, so a accitii daro. Maanaa hara ko sifa kun ɗon ɓe jogii fii ka juurugol. Almuhim, go'o ko wallingol mo ka lootetee ɗon. Ɗiɗi, satruhu min as-surra ila ar-rukba. Waɗangol mo sutura ila ka wuddu haa ka koppi. Wal mar'atu, sonnaajo on kañum, kulluha, hara ko o fow si wonaa mawdi'u zina, nokkeeli ka cuɗaari ndin waɗetee ton. Idan nokkeeli ka cuɗaari ndin waɗetee ton ko daande nden, ne wona hoore nden, kon ti noppi ɗin, juuɗe nga e koyɗe ley. E woɓɓe no waɗa e mulle ka kolɓule ley. Ko on ari ka aaya to, "Wala yadribna bi arjulihinna," wota ɓe ndiɓɓir koyɗe maɓɓe ɗen, "li yu'lama ma yukhfina min zinatihin." Manata ɗen ɗon mulle ɗe senƴay. Idan, haray ko ɗii ɗoo woni suuɗataake. Idan, maanaa kanko sonnaajo on, haray ko ila ka daande haa ka belenji duwa suuɗeede. Jooni non ɗum haray ko linsere, comme wano ɗum ɗoo ni, coton tekkuɗo, maa hay sinaa coton hara no tekki, hara wallinay e hoore makko, wano sharhirnoɗen non ko feƴƴi, si ɓorta mo non conci makko ɗin. Idan ko surrugol mo taho. E tati on, talyinu mafasilihi, ko hoynugol jokke makko ɗen. Maanaa junngo ngon kanko woni ɗo wonde a tawi ngo yoori. Maanaa ñobbira ngo duy, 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 fonta. Ñobba, fonta. Haa ngo waawa ñobbanaade hoore maggo si jaɓi. Si jaɓaali, forsataake. Haray naa ya'a teeŋi, naa doole. Idan ko seeɗa seeɗa. Wa'i non koppi ɗin, koyɗe ɗen, waɗdirana mo non kadi koyɗe ɗen. E nayi on, asru batnihi asran rafiqan. Ɓiɗugol maa ñoƴƴugol reedu makko ndun ñoƴƴande hayfunde. Maanaa wo a wasi ɓantay mo seeɗa, ñoƴƴa reedu ndun, iwra ka ƴi'e ɓernde, jippora ka wuddu ley. Faandunde nden e ɗun ɗon, ko si tawii no woodunoo ko fuɗɗi nder ko o wonnoo muuseede kon, ko o wonnoo tampude kon, si tawii no woodunoo ko fuɗɗi yaltude, hara gaynaali yaltude, ko fii yo ɗun ɗon yaltu, laɓɓinee nde wootere. Si wonaa ɗun, so o gaynaama looteede nde himo ƴettee, no waawi yaltorde fewndo ɗon. Idan kala ko waawata yaltude, si tawii o ƴettaama, wa'i wa si o ñuuɓoto seeɗa, ko yo a wallito mo ɗun ɗon yalta ka sannge ɗen. Nden ko ɗun woni nafa on ka ɓiɗugol reedu ndun ɓiɗande hawrunde. Jowi, laffu khirqatin ala yadil mughassil. Ƴettugol linsere, taara e junngo wonɗo lootude on. Junngo makko honngo? Junngo makko nano ngon. Wa tanjiyatul mayti, e saƴƴugol mayɗo on. Maanaa, si o ñoƴƴa soɓe ko tawi yalti e makko batte nden ñoƴƴande ɗon, maa ko e nder ko o woni ngirbude kon. Idan kala tuundi ko woni ton, o loota haa laaɓa. Maanaa no harmi ka on tigi memira newre muɗum nden awra mayɗo on. Ko ɗum watta mo waɗa ɗon nden ɗon linsere. Si tawi naa ɗum, ko yo waɗu gam. Maanaa naa yo memir newre nden direct e awra mayɗo on. Idan maanaa, ɗo no hatojini e yimɓe ɗiɗo ko fanɗi o, ko fanɗi ka lootugol. Oya towna linsere nden, oya sorna junngo ngon juura loota. On fonta mo fii toujours wota mayɗo on o wirto. Jeego e ko o duwa waɗde kon, tawdi'uhu, ko salligugol mayɗo on. Salligugol mayɗo on, ko noon tigi salligorta noon, ko sertini, ko wonde makka waɗugol ndiyan, yo o loowu ton ndiyan ɗan, ko jan o sooɗa mo, no woowa suuɗireede noon, o watta yili hakkunde. No naane non, idan o waɗa socce ka. Loota senngo ñaamo ngon, o loota senngo nano ngon, haa hewtoya. Loota kadi ndiyan wondude e uurateeri. Idan ɗum no waawi wonde wano kaafuur, maa ko nantata e muɗum, hara ko uurateeri no e jilli e ndiyan ɗan. Ko ɗan ɗo woni ko o saƴƴitirta mo, ko anndi ko laabi tati yo duwa mo lootude. Idan lootande aranere nden ko ndiyan ɗum o woni waɗde. Ɗimmum ɗum o waɗa ndiyan hara hiɗa wondi e saabunde. O watta tammum ɗum hara no wondi ndiyan e uurateeri. Idan woni lootanɗe ɗen tati. Min dasta e masala on ɗon faami. Anndi wonande wurɗo on, o loota woni hoore nden laabi tati, ngol ɗo senngo laabi tati, ngol ɗo tati, o jippo. Amma mayɗo on, a waɗay ndiyan tun taw o loota ka bee nde wootere, wattoya ɗimmum ɗum wondude e saabunde, wattoya tammum ɗum, hara ndiyan ɗan hiɗa wondi e uurateeri. Addabitu thalis, ɗo ka lootugol, si ɗum ɗo gasi, haray gasi, mo waawi ƴettude itta batte ndiyan ɗan, makko lutta urngol ngol. Lutta urngol ngol, maana ɓanndu ndun ko yo ndu uru. Jooni non, si tawi woni o addaama, ɗon gasi, hannde kadi ko préparugol kasange ɗen. Ko ɗum ɗo woni lowre tammere nden. O wi'i, "Al-kafanu thalasu lafa'if, yasturuhu jami'uhu illa ra'sal muhrim wa wajhu al muhrima." Maana kasange ɗen ko lefi tati. Si tawi woni ɗin ɗo tati ɗi waɗaama, haray hannde kadi wonande gorko on timmi, amma wonande sonnaajo on ko ɗi jowi. Ɗin ɗon tati, maana gooto on, tammo on, o ɗuytete wonta wudere, oya wona tiggaare. Maana ko ɗi ɗo, wonande gorko on ko lefi tati, wonande sonnaajo on jowi. Almuhim, e ɗii ɗo, aray hannde kadi ko honno woni e yaarude, ko wallingol, misal ka taabal, ka fure o wallinte ɗon, wano enen ga ko ɓuri hewde kon ko ka leydi wallinte, wano orgo ton ka loota ɗon, kono ko ɓuri e hewde kon si wattanaaka maa ɗi ɓuuɓa. Ko ɗum waɗi, so waɗi a préparé taabal hawrungal, juutungal ɓeru junndi e mayɗo on, e arte ceeki fotayɗi e yaajude. Enen ɗo wano popili ma perkaani ko addetee gaa kon, no hawra kasange ko woni no faaɗi, si ko neɗɗo tiiɗuɗo huttitataa mo. Ko ɗum waɗi ko ɓuri heewde kon ko ɓe waɗata ko ño'ugol. Kono haray ko ɓuri e moƴƴude kon ko wonu no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamiriri non, ko ɗum ɗo woni ko ɓuri e moƴƴude kon. Ko gootum e piiji ɗiɗi, waɗen commande, hara no yaaji ɓuri wooduɗi ɗin, ɗin ɗon gooto e njulaajo no waawi addande en ɗin ɗon. Hara ɗin ɗo ko konti fii ko waɗee kasange tun. Maanaa, hara no woodi, hara no yaaji, yaajande nde tawata a waaway wallintinde e hoore mayɗo on gaawo, gaawo. Si ɗi addaama, ɓoggi ɗi waɗee ɓoggi jeeɗiɗi. Maanaa, seekete woni yanji. Ɗon o ƴettide e saatir on. Si tawi saatir on ɓuuɓi on ɗon changé, waɗee goɗɗo ko yooruɗo. O ƴettidete on sitre ɗon, kon ko o suddanoo ɗon ila ka wuddu. Heɓi ka koppi, maa ila ka daande, heɓi ka koyɗe wonande sonnaajo on, o addee, o walliniree non e hoore lefi ɗin. O walliniree non e hoore lefi ɗin. Si tawi woni o wallinaama, parfum waɗee mawaadi'u sujud, nokkeeli ka sujuudu on wonata ton. Maanaa tiinde nden e kine ɗen, ka newe, ka koppi, ka hoore kolli. Maanaa nokkeeli meemayɗi ɗin leydi ndin, si o sujjii, parfum waɗee e majji. Wayi non koton waɗee ka kine, maanaa kala budde ka tawata, maanaa goɗɗum waaway yaltirde, waɗee koton e muuɗum. No ton ko wi'etee tubbaan, ko ɓeyditetee e kasange, ɗum ɗon kontataake ka limoore. Ɗum ɗon ko lincum wano, yahay ko wano yanji nde deftere ɗo laabi ɗiɗi. Kun sowee ɗiɗi, seekiree hella ɗo, seekiree hella ɗo. Kun ɗon fontee fewndo ka boɓi makko ɗi waalotoo ɗon. Si kun ɗon waɗaama, koton wallinee ɗon. Maanaa, si tawi woni mayɗo on addaama, o wona tumbo makko. So woni tumbo makko, ɗum koton on waɗee ka, maanaa ka soɓe o yaltirta ɗon fii uddugol nokku on. Koy ɗiɗoy wontirkoy hella ga rewnee ka hakkunde koyɗe makko. Kun ɗo ara haɓɓidee e kun hella ga ka keeci makko, kuma to haɓɓiree e ngoto sengo ka keeci makko. Maanaa wano kuusi waɗirtee non. Wano kuusi waɗirtee non. Ko woni ɗon haray iwray koy koy ka hakkunde koyɗi ko calɗi ɗiɗi mari, haɓɓiree ɗon, haɓɓiree ɗon. Ɗum ɗo woni konti tuuba. Si ɗum ɗon gasi, si tawi himo barmi, barmi on ko yo waɗe lekki, maanaa ko yo waɗane lekki. Si tawi no yaltude, waɗe koton, waɗe kool. Mo tawata wonaa kool wuloowo, maanaa hara wonaa warbayɗo. Idan ɗum ɗon ko non haana waɗeede. Si won waɗɓe accident maa ko nantata e muɗum, si tawi barmi on no feeri, ko yo ño'e, comme wano may wurɗo o waɗirante non, e ñawnde, barmi on ñawnde. Fii honɗum? Fii haɗugol kala ko tawata yaltay e tuunina ka sannge ɗen. Idan wa'i noon ko wattotoo ɗon ko haana waɗaneede kanko oo ɗoo mayɗo, kono wi'irnoɗen noon ko haɓɓugol baga kenkewal ngal ɗoo, wondude waɗugol koton ka noppi e ka kine. Jooni noon ƴettiree senngo ñaamo, wallintinee e hoore makko. Ƴettee senngo nano ngon, wallintinee haa moƴƴa. Woni ka sannge arane ɗen. Ɗimmi ɗen kadi ƴettiree fahin ka senngo ñaamo, wallinee e hoore makko. Senngo nano ngon kadi ƴettee, wallintinee ɗon. Tambo on kadi wallinee ka senngo ñaamo, arano nano ngon wattee ɗon. Ɓee ɗoo fof si tawii wonii gasii, ɓoggi ɗin ɗi ƴettiree to, ɗi addee, ɗi haɓɓiree ka senngo nano, ka beccal makko hella ka senngo nano, ko ɗon haɓɓetee, rosee, ɓay haray ko firtoytee so waalike ka qabru makko. Jooni noon si tawii naa ka senngo nano waɗiraa, ɓay ka senngo ñaamo o waalorta, mettoyay firtude. Idan fii yo welu firtude, hara haɓɓugol ngol wontiray ka senngo nano makko, ko ɗon ɗin ɗon ɗi haɓɓirtee. Amma hella ka hoore ga, ko yo mooɓitugol kasange ɗen, heltam, helta kasange ɗen wallintina e hoore nden, haɓɓa. Wayi noon ka koyɗe, ko noon kasange ɗen ɗe haɓɓirtee. Ɗum ɗoo ko wonande gorko on. Amma hella sonnaajo on, kan kadi o waɗante tuubaanu wano kunɗaa noon. Si tawii hara misal peɗaali ɗin no juuti, no duwa waɗeede, si ma kupa ongol itte peɗaali ɗin, ko fii ɗum ɗoo ko sunna. Si tawii woni misal ley ñalki ɗin, mo acci leeɓi mum no duwa fembeede, maanaa ɓoreede, wano woniri noon sunanul fitra, mo duwa waɗaneede ɗin ɗon. Si tawii suusu pewji ɗin no juuti, ɗi duwa mekkeede, ɗi ɗuyte. Maanaa ɗum ɗoo fof ka lootugol duwa waɗeede, so adde ka waɗante ɗe ka sannge. Maanaa o jantaaki ɗoo, kono ɗin ɗon no tawa e neediiji duwaaɗi waɗaneede ɗin e mayɗo. Jooni noon, wano wudere nden, jooni si en waɗii lafji ɗiɗi arani ɗin, en wallinii ɗi, wano wallirten noon gorko on, ko yo en ƴettu wudere nden, yo ƴettu dolokke on wallini. Maanaa, ƴetten dolokke on walline. Mais dolokke on, o sowete woni fayda, himo fota e kasange gooto laabi ɗiɗi. Ko seeɗa mankata e mum, sowen mo ɗiɗi, taƴen ka tumbo. Maanaa, so en sowii mo ɗiɗi, sowiten mo ni junndi ndin. Sowiren mo junndi ndin. Ɗaa ko yanƴi ndin sowirte. Idan sowannde aranere nden ko no juutiri noon sowirte. Sowannde ɗimmere nden ko yanƴi ndin, ƴetten hoore mum kun, taƴen. Fii beru hoore nden ka waawata rewde. Si en addii mo, no o sowori ɗon non, ko non wallinirten mo ka hoore ka sannge. Kono hara ka taƴaa ɗon ko fewndo ka hoore nde waalotoo ɗon. Ñobben oya haa o waalitoo hella dow ga. Maanaa hara si mayɗo o wallinaama, a ƴettay tun oya senngo fontaa, woni dolokke. Hoore nden feƴƴay ka tufiraa ɗon, ɗuma waltoo wonta wañaa dolokke on. Kono toujours ko yanƴi kasange on ƴettata. Ƴetten wudere nden, walline. Wudere nden ko mberu konti wudere ƴettetee, nden feccere honɗum kasange ɗen ƴettata. Idan, tiggaare nden, maanaa ko ɗuyti kon e wudere nden, ɗum ɗon wonta konti tiggaare nden dow, sowee, walliniree no juutiri ɗon. Maanaa no juutiri non ka kasange. O wallinee fewndo honto? Wallinee juste ley dolokke on. Wallinee ley dolokke on. Anndi wudere nden, ko ka hoore dolokke wonata. Idan si tawi woni sonnaaɓe ɓen ari haɓɓanii mo tubbaan on, ko ɗum ɓe haani wattude ɗon ko haddugol mo wudere nden. Wudere nden haddugol ngol naa ɗilkitugol, mais ko ƴettugol senngo ñaamo ngon, wallintina e hoore makko, ƴetta nano ngon, wallintina ɗon. Maanaa toujours saatir on no ɗon o yiwaali ton. Maanaa toujours attotooɗo wallineede on, si dolokke on wattaama, walliniraama senngo nano, wallinaama senngo ñaamo, ko on tuma non saatir on ittetee. Amma wonande gorko on, ko si senngo ñaamo ngo ya wallinaama, senngo nano ngon de hino wallinee, ko ɗon saatir on pooɗetee o ittee, ko fii déjà heɓike ko surri mo ɓanndu makko ndun ndu fow. Idan si tawi woni wudere nde wattaama, dolokke o wattaama, tiggaare nden ko ƴettugol nde, nde rewa kadi daande ɗo, nde rewa ɗo, nde feƴƴa. Wonande sonnaajo mo tawata on no harminani hajju, yeeso makko ngo ngo suumataako. Wono woniri noon si ko gorko, kanko hoore nde fof nde suuɗataake. Amma sonnaajo on, ko hoore nden, nde misere on si ƴettaama ɗo, ko yo rew ɗo, o artira ɗo, ngo senngo ɗo rewa ɗo, arda ɗo, rewtina ka ley hoore, hoore nde waalo e hoore muɗum. Idan maanaa, lafo. Oya won, jooni woni wudere nden go'o, dolokke on ɗiɗi, tiggaare nden tati, watta ɗon lafo arano on, watta ɗimmo on, woni fof mo konti conci jowi. Idan maana ko ni warrete haɓɓugol ngol fof muɗum ko gootum, kono no hatojini wonande sonnaajo on, si woni ɗum ɗo waɗaama, enen noon alaa ka men ga. Ɗaɓɓugol maana ko wa'ita tawa wa koye lekkoye sangaaru, kono hara ko juutu, hara ko yo juutu, yo walline e hoore makko, si sudde suddaare njannde nden, fii honɗum? Fii wota tere makko ɗe yaltitu. Anndi sonnaajo, si a wallinii kasange ɗen, kasange ɗen e hoore makko, haray enɗi ɗin no yi'o, nan ɗo hino ɗo enɗi ɗin, hino reedu, hino koyɗe, maana haray ɗum ɗo no yaltiti. Haanaaka sonnaajo on fure makko o walliniri e nii. Idan no duwa moƴƴineede ko tawata iway fewndo ka daande makko, yaha haa feƴƴita keeci makko ɗin. Hara si ɗum ɗo wallinaama e hoore makko, suddete hoore ɗon. Hara a waawataa senndindirde wi'ugol hino ɗo enɗi makko, maa hino reedu makko, maa hino keeci makko. Ɗum kadi fuɗɗoode muɗum ko fewndo neene Fatima radiyallahu anha. Ɓe hewti ka ɓe feƴƴina, ɓe wulliti wondema hiɓe maapi. Oya inni ko honɗum maapini ɓe? Ɓe maaki wirtere nden. O wi ko honɗum woni ɗum Fatima? O wi si sonnaajo waɗanaama kasange, haray tere makko ɗen no feeñi. Ko honno mi warrata saanga mi ronda hakkunde ɓe worɓe ɗo fof haray ɓe sutiima? On tuma sonnaajo moƴƴi, o saccoyi ɗum ɗon, o moƴƴini, o addi, o wi ɗum ɗo, o wi yo Allah surre ka wuuruɗaa ɗo e ka mayɗaa ɗo. Maana ko on tuma ɓernde makko waali ɗum ɗo, mayde nanngi mo, mo faɗɗeede o ɗiwta, kono tawi ko maapini mo, so o waɗanaama kasange, maana haray tere makko ɗen, beru ka ƴuufi toon fof no ƴuufi no annda, ino ɗum ɗo ko teral kaariwal, ɗum ɗo ko teral kaariwal. Idan tawi ko ɗum ɗo woni ko maapini mo, ko ɓay o heɓi kun ɗon, o tawi jooni hii so kun ɗo wallinaama e hoore makko, suddaama, goɗɗo senndindirta, tere makko ɗen no waalori, ko on tuma ɓernde makko nde waali. Idan ɗum ɗo ɓe inna ɗum ka arabiya qafas. Idan no haani ka ɗum ɗo wona e hoore kala fure mo tawata ko sonnaajo. Idan ko ɗum ɗo wonno ko yowndiri kon e dabit tammo on, ko yowndiri kon e waɗugol ngol kasange. Idan si tawi on tigi ko harminanɗo hajju, suuɗataake, si ko gorko, si ko sonnaajo, yeeso ngon ngo suuɗataake. Amma dabit nayaɓo on, ko woni sakkitoro on, ko fii rukunuuji juulugol fure on, ko ɗi jeeɗiɗi. O wi arano on alqiyam, ko daragol. Ɗiɗi on attakbiratul arba, ko kabbiraali ɗin nayi. Maana Allahu akbar, kono hiɗo anndi ɗi jokkondira. So habbiri arano ngon ko Fatiha, ɗimmo ngon ko juulugol e Nelaaɗo, as-salatu ibrahimiyya, tammo ngon ko du'anagol mayɗo on, laɓɓinana mo du'a, nayaɓo ngon salmina. Idan, tati on qira'atul Fatiha, janngugol ngol Fatiha. Nayi on as-salatu ala nabi, juulugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jowi, addu'a'u lil mayyit, du'anagol mayɗo on, lil mayti, du'anagol mayɗo on. Jeego, assalam, ko salminal ngon. Jeɗɗi on, at-tartibu, ko rewnindirgol hakkunde ɗiɗo, ko yo janngu Fatiha, so juula e Nelaaɗo, du'ano mayɗo on, non si o salmina. Dabit jowaɓo waaloto ɗon kanko, leɗɗe ɗe walline e hoore ngayka joluka kan. Maana jooni en ƴettay wano misal jase wano 1 mètre, ma 1 mètre 50 woni ngayka arana kan. Ƴetta ka tumbo, jasa ɗon kadi wano 50 mètres. Maana ko fanɗi o, ko fanɗi qabru no duwa luggude beru 2 mètres. Ko ɗum ɗo woni ko haani ko, maana beru darnde neɗɗo, ko ɗum ɗo duwa qabru. Wonɓe surrude ɓen, si ɓe ka nder ngayka, ko woɗɗitiiɗo seeɗa duwaaka ɓe yiide, ko non haani. Enen noon ko ɓuri heewde kon fayda ngayka kan ka feƴƴata ka keeci. Kono ɗum ɗon na ɗum ɗo woni ko ɓuri moƴƴude kon, no tawa e sunna luggingol qabru. Amma noon goɗa sengo ko jasirgol noon haa heɓa 2 mètres. Jasira ka hella ka funnaange, beru ka o waalo. Beru ka o waalo. Hara si a addii mo a wallini, ko ya surnu mo ka nder ngaykun ton. Si a gaynii mo surnude ley ton, hara ko sengo ñaamo ngon o waalori, o ɓaho, o fewta ka qibla ton. Lahadu on kadi ko hella ka qibla waɗirte. Idan, birikiije waɗe ɓaawo ga, udde few, leydi ndin non watte. Ɗon hatojina e leɗɗe, hatojina e ɓurɗo. Donc, biriki tu waɗete udda. Maana ko surrugol ɓurgol moƴƴude ngol ni, Si tawi na ɗum ko shaqqa on, comme wano wona warreede ɗo ni, jase haa wano 1 mètre 50, jase ka tunngo mbeɗu ka o waalo, so o wallinaama ɗon, leɗɗe ɗe walline hoore ɗon, huɗo waɗe, maana kon ko waɗɗatee ɗon ko fii wota leydi ndin hibbo e hoore makko, maana ko ɗum woni hadafa on. Si tawi pecce ɗen ko fermuɗe, wano peccal ngal tawata wano madriyewal yaajungal, haray ngal fermi hunnduko shaqqa on few, hatojina waɗugol huɗo. Ko tawde si tawi ko leɗɗe ɗen aafa, hara hiɗe yayni, waɗa huɗo kon fii wota leydi ndin taw mo nder ɗon. Idan haray ko ɗum ɗo wonno ko yowondiri kon e darsu meɗen on hannde. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa sallam. Naam. Idan ɓe maaki e waɗu lande joyi pet. Ɓe ruttataake ɓen no yo ɓe arto landaade. Naam, bismillah. Bismillah. Hay, lannal ngal aranal ngal. Ngal fuɗɗino lannagol ko feƴƴi kon, kay ɗum. Min lannal ngal aranal ngal, ko ka Allah wi'i ɗon, "Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah." Honno, ɓe ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ɓe inni wala dhikrullahi akbar. Jooni noon ɓuri si a yewtii maɓɓe, ɓe adday ɗon dalil, ɓe inna on dhikrullahi akbar ɗon. No woodi feddeeji ko wara ɓe addiray ɗon dalil, ɓe inna wa jantagol innde Allah ngol no ɓuri ɗiɗa fof. No ɓuri honɗi? Utlu ma uhiya ilayka on aqimi salata. Ɓe inna ko zikrullahi on, ɗum ɗon no hejji fof. Jooni noon si goɗɗo addiraniima noon, haray ko honno? Idan ɓe lanndi wondema ka Allah subhanahu wa ta'ala yewtiɗa fii janngugol Qur'aana e juulugol, o wi'i, "Wala dhikrullahi akbar." Jooni, on dhikrullahi ɗon, ko honno Nelaaɗo faamirnoo mo? Ko honno Nelaaɗo firunoo dhikrullah? Na kanko ko o faami kon ka zikru. Si no waawi wonde hara, ɗo jooni misal oo ɗo, ko tijjaaniyankeejo. Misal kanko zikrullahi o, misal ko salaatul faatih. Oo ɗa no waawi wonde hara ko muriidiyankeejo. Kanko zikrullahi ko o faami kon ko salaatul faraj. Maanaa oo ɗa no waawi wonde hara ko Baay Faaljo, oo ɗa no waawi wonde ko Naqshabandijo, oo ɗa no waawi wonde ko sunniyankeejo. Maanaa zikrullahi, maanaa ko honɗum Nelaaɗo faamuno e zikrullahi, ɓay ko kanko ay wahyu o jippina e mum. Idan no waawi wonde an ko miijuɗaa kon ko kañum haranaa ɗum. Jooni noon fii wota en lurru, ko honɗum Nelaaɗo waɗi? Ko honɗum ɓe maaki? Dewe ɗen fof ko honɗum ɓuri, honɗum adetee lanndeede ñande darngal? Ko julde nden. Jooni noon goɗɗo juulay hara waɗaali zikrullah. Parce que ko adkaar jooni to. As-salatu ka lugal arabiyya ko du'a. Hein? Idan maana Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Wa ju'ilat qurratu ayni fi salah." Farillaaji ɗi fof ko ɗo yamira. Farillaaji gooto mo yamiraaka on ka hoore leydi, tawi ko ka hoore kammu yamiraa ko hombo? Ko julde nden, idan e heɓataa ɓuri julde nden teddude hella ka dewe. Ko woni zikrullahi on, ɗum ɗon tun Allah wi'i waɗee buy. Ya ayyuha alladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira. To o wi'i, "Wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima." Idan, hada no tabiti. Ko Allah yamiri e wi'i yo e waɗu buy. Kono ko honno non waɗirte? Kono Nelaaɗo warri non. Si an a heɓii nokku façon goo no waɗirte, hara naa no Nelaaɗo waɗiri non, haray a falji. Ko fii a ɓuraa a Nelaaɗo faamugol ko Allah yamiri kon. Ka woni ɗo an a waɗii ko luutunde ko Nelaaɗo waɗi kon. Haray ko firi a hiɗa faami Qur'aanu ɓuri ko Nelaaɗo faami kon. Si a wowlii ɗum, haray hannde kadi naa a julɗo. Si tawii a wii Nelaaɗo no faamunoo kon ko faamuɗaa ɗon, kono ɓe yeetaaki ɗum sahaabaaɓe, wondema ɓe suuɗii ko ɓe nulaa kon, haray ɗon kadi, si a wowlii ɗum, haray hannde kadi wonaa a julɗo. Idan haray ko ɓuri moƴƴude kon neɗɗanke on, wonaa yo o gollitir hakkille makko ɗen kanko tun. De hakkille makko ɗen kanko tun, seytaane wallitoto mo o yaara ton. Seytaane no boni haa. Ɗe anndi qissa oya neɗɗo ka, rewaynooɗo Allah, wakkiliiɗo e dewal. O nani leggal no rewee ko woori Allah. O ƴetti kaafa makko kan, o suti, o wi o soppoyay ngal leggal wona ngal reweede ɗon fii Allah. Ko woori Allah, tawi naa Allah, ko ngal leggal ɗo wona reweede. O yahi, o fotti e seytaane, e mbaadi gorko. O wi, "Ko honto wonɗaa yaade? Hiɗa moni, hiɗa jogii ngii gaafawi ma." Wo ko ngal leggal ngal ɓe woni rewde ɗo, ko woori Alla, miɗo yaade mi soppa ngal. O wi, "Hee, watti e ma. Timmi walla wa heɓa goɗɗum ko, ko ɓuri ɗum ɗo." O wi, "Honɗum?" Wo hee, si a accii ngal ɗon a soppaali ngal, si a yahii, si a waalike bimbi, a taway diinaar 2 bimbi ɓe, maanaa ñande ɓe, si a waalike, si a finii, a heɓay diinaar 2, ka ley pilo ma a taway ɗi ɗon. Diinaar 2 ɗum ko, diinaar gooto ko heede 4 grammes et quart gramme kaŋŋe. Hein, 4 grammes et quart woni diinaar gooto. Donc diinaar 2 fayda à peu près 9 grammes kaŋŋe. Ñande o 9 grammes kaŋŋe, ɗum ko ɓuy dey. Jooni mi accu ɗon, mi accii ɗon, mi heɓay ɗum ɗon. Pellet. Mi heɓii ɗum ɗo ñande o, haa ɓe waɗi réussi. O inni am, o yilti. O yahi o waaloyi, o ɗaani. O immi bimbi, o towni pilo, o yiyaali diinaarji ɗin ɗiɗi. O ɗaɓɓiti, o ɗaɓɓiti, o yiyaali. O ƴetti kaafa kan, o suti, o sutani kadi leggal ngal. Ara o fotti e Ibliisa tun, ndu wi'i mo pam, ndu liɓi ka leydi. O wa fene fus, hoto hokkituɗo. Ndu heɗa taƴugol ngal leggal ngal, o inna ɗum naɓu ma. Ko ɓay a heɓaali diinaarji ɗiɗi. Annditi ko mi fottuno ɗa e mum ɗo hanki. Hanki ko hanno mi heɓa feere ma, hari ko fii Alla monornoɗaa. Kono hannde, na fii Alla monorɗaa, ko fii ka heɓaali kon diinaar 2, ko ɗum monorɗaa, ko ɗum waɗi hannde mi heɓi feere ma. Nana sa faami yewtere. Ana masala o, saaga ƴettuɗaa doole ɗen naɓuɗaa, tawi wonaa fii Alla, ɗe towoyta, yahata ka woni. Seytaan no boni. O rewante kanko, emo anndi ɗate ka o rewante, o waawi. Iwen wota hoolor hakkille maaɗa, wota seytaane towne fii ma haa miijoɗaa, an hiɗa faami Qur'aan ɓuri Nelaaɗo. Hiɗa faami Qur'aan ɓuri Abu Bakr. Hiɗa faami Qur'aan ɓuri Umar e Usmaan e Zayd, mo Nelaaɗo maaki faalaaɗo nde janngude wo ko e janngude e juuɗe makko, ma Ubay ibnu Ka'ab. E jannduɓe ɓen Qur'aan, ma Abdullah ibnu Mas'ud, mo Nelaaɗo maaki, ma hibrul umma. Mana, ɗin karamokooɓe kummaluɓe yaltinɓe defte ɗe, ɗe wonɓe janngude ɗo, tawa gooto e maɓɓe ɓe a jannga e defte mum ɗen haa maaya, hara a gaynaali ko o walli fii kon, hara ko duuɓi seeɗa o wuuri. Idan ɓee ɗoo fof si tawi faamaali ɗum, an tun ari a faami ɗum ɗon, a sikki ko ɗum ɗon woni goonga. Haa tawi jooni a hiɗa wakkili waɗugol débat, foola yimɓe e ɗum ɗon fii ko convaincre goɗɗo. Est-ce que ko e soobe wonta? Haray ko wattagol yimɓe. Ko masala noon hulɓiniiɗo, ko fewndiiɗo kadi, ko ko wonaa. Ko ɗum waɗi si mi yanñi masala on seeɗa. Buy ɗo hannde no jogitii, kañum ko wi'i kon, maa ko faami kon, ko ɗum ɗo woni kon, ko lutti kon fof ko fenaande. Si a wowlirii noon, anndude taho Nelaaɗo faamaali ɗum ɗo. Idan, miijoto ko wonɗaa wowlude ko. Kala mo faamaali ko faamuɗaa kon, ko fenaande o faami. Sahaabaaɓe o wanno ko waɗɗaa ko? O'o. Nelaaɗo wanno ɗum? O'o. Idan, kon ɗum wiiɗaa ko fenaande. Yo Allah dande tawde ko ko ɓen ɗo waɗi ko faami. Ɓe mbasde masala o faami. Amin. Ko faamuɗo o en toɓɓe tati ɗe yewtuɗon ɗo wonde fii Aadama o, o ɗo, wonde min o jooɗiɗo o taw, anngal jokkagol e yimɓe ko wonde jaka neɗɗo ko yakkanteeɗo ƴiiƴam. Ɗimmitere muɗum e anngal toppitagol hoore muɗum, tawa neɗɗo fayda o haajaaka fii toppitagol hoore makko. Ko ɓornateeri makko, ko laɓɓintinagol hoore makko. Ko ɗum, jazakallah khair. Barakallah fikum, jazakallah khairan. Mi sikki en faami message mo ɓe kala e ɓanginande on. Tawi neɗɗo on ila ka o jibinaa ɗon ko tanngeteeɗo, ko walliteteeɗo, haa nde himo surroy ko tanngeteeɗo, walline, e wallite, laɓɓine. Idan maana an ka wonɗaa ɗo wurɗo haray hiɗa mari ñamaande nde ñawliɗaa jamaa on, hiɗa duwa moƴƴaade e jamaa on, moƴƴa jikku e maɓɓe, wallitooɓe. Ko fii yaa anndu, kala saa'i mo fewndiɗaa hiɗa hatijini e walliteede. Kono tentini fewndo ka arɗaa ɗon ka aduna e fewndo ka hootataa ɗon. Fewndo ka arɗaa ɗon e fewndo ka hootataa ɗon ko ɗo ɓurɗaa hatojinde. Toɓɓere ɗimmere nde, julɗo on. Wona, wallahi no maapina haa ɓee ɗoo ko wonɓe feƴƴinde. Mi anndaa so goɗɗo maayi, lanni wi'eten enen. Kono tawa oo ɗoo no maapi ko o wirtotoo kon si o maayi. Haa tawi ko o waɗane qafas. O wonaa ɗo looteede ɗo, ɓortee conci ɗi ɓornani o hoore mum. Ndii ɗoo mbaadi fof waɗee, tawa kanko ka o wuuri ɗon, hara o haajaaka si mo wirtii maa si mo sowitaa. O waɗa pantalon mum goo kunni, hara so torike keyte ɗin fof, boɓi ɗin fof no ka yaasi. Ma o taw fas o yuppana hoore makko tubol mum. Ma sonnaajo ƴettoowo koolan, hara so a haynike mo ka woɗɗi a sikka hay fus o waɗa. Na ƴetta peppetoy ɓorno, ma wona dolokoy, dolokkaaji ñoongo ño yalti, ko wulɓini ko, ko hawa mum. Maanaa ñoongo ngon ɓornateeri ndin ko haa ka ko binsanji. Si o ƴawi e moto, henndu ndu wifi, ɗum ɗo fof no wadda ɓe, hara ɓaawo ngon fof no ka yaasi. Maanaa, jooni oo ɗoo ko mayɗo, tawi himo hersi yaltitugol e ndin mbaadi ɗo, nawigol o ɓorni mo wirtii dey, ko wonde makko hay ko tere makko ɗe yaltitata kon no maapini. Idan sonnaajo wuurɗo on ƴetta jilbaabu faaɗuɗo, hara so ɓornike, a sikkay fof so ɓorna. Enti ɗi fof no yaltude ka yaasi, reedu ndun, ko hay wuddu ndun, hara si a haynike mo ka woɗɗi, ina suddi ko fewndo on to wuddu ndun woni. Hara lay mo ɓorni. Idan sabu faaɗugol ko o ɓorni ko, idan ɗum boji. O jooni, oo ɗaa ko mayɗo, himo hersi, himo hersi worɓe rondotooɓe mo ɓen, yo yi'u e makko ko mayɗo. Wuurɗo on ɓornanoo hoore mum wirtere nden, ma ɓooro yaltira ni ka yaasi. Waɗa sanke yalta. Toɓɓere tammere nden, oo ɗoo ndaare kono o lonngal laabi tati. Ndiyam laaɓuɗam, wondude e saabunde, wondude e uurateeri, o waɗanee parfum, o waɗee ka conci makko, waɗee ka ɓanndu makko. Ko wonɗo yaade ka Alla. Ko naa miijitoɗon wonɗo arde on ka juulugol, tawa himo luuɓi fuu lakkere, himo luuɓi fuu tuundi, himo luuɓi fuu batte ko o gollata maa ko o gollirta, hara o ara o daroo yeeso Allah subhanahu wa taala, hara himo wuuri. Maanaam, mi anndaa si en faami message mo o waddani en o. Ndaare mayɗo on kon ɗum waɗana, ka laaɓɓingol mo, ka laaɓɓingol conci makko, hay si tawii mo barmi, ko yo waɗe kool, waɗe koton fii wota conci makko ɗin tuunu himo naɓeede ka Allah. Ko honno julɗo ƴettiri tuunuɗi ɗin dari yeeso Allah subhanahu wa taala? Nden mi gasara message on faami, ko yo Allah hawrinde ko yiɗo. Barakallahu fiikum wa nafa Allahu. Naam. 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 Jamil. Idan ɓe maaki lootanɗe ɗen ɗo e wii ko lootanɗe tati. Ɓayno hara hiɗen anndi lonngal no wondi e salligi, wowlaama ɗo innde salligugol mo. Wo est-ce que haray ɗo non lonngal bee no wondi e salligi ka wonda e salligi? Salligi on ko gooto. Maanaa salligi on ko gooto. Ko lonngal ngal woni tati. Ngala ko ndiyam laaɓuɗam, ɗuma hara no wondi e saabunde, ɗuma no wondi e uurateeri. Ɗam o saƴƴitirtee ɗam. Ko ɗum waɗi wano ɗama ko kaafuur waɗetee. Wano waɗetee ɗam ɗam saabunde, si tawii sidr no woodi, no waawi lontaade, parce que sidr ko ko ƴuufata, ko foti saabunde. So a lootirii ɓanndu ndu laaɓa. Si ko kaafuur waɗɗaa ka ndiyam sakkitoram, no tawa e ko sattinta kadi ɓanndu ndu, haɗa e kulloy koy kadi naatude e ɓanndu. Kono muskila o, en haykiino ko tawruɓe mawɓe ko fof hannde kaafuur, so ana, mo buy e mo si wiyama ɗo kaafuur, e gasa no waɗi sukaaɓe ɗo ɓe yiyaali ɗum haa hannde. Idan maanaa kaafuur ko uuratee, ko ko haa wona conndi jilla e ndiyam ɗam, lootira mo. Ɓanndu ndu sattay, kadi haɗay kullum ɓattotaako ɓanndu makko ndun, hara himo wondi kadi e uurateeri. Idan haray, wano si ko wonɗo lootaade lonngal, yo anndu o lootay hoore nde laabi tati. Ka, loota senngo ñaamo laabi tati, ɗo nano tati. Ɗo non wonande fure on, lootande aranere nden ko nde wootere wootere, kono ko ndiyam laaɓuɗam waɗetee. Lootande ɗimmere nde waɗee saabunde, maa sidr. Lootande tammore nde waɗee uurateeri, maa kaafuur. Haray ko ɗum ɗo woni ɗon, ɗo, mais salligi on ko gooto, su'al mon on no laɓa. Naam. Mi sikki ko, naam. Idan ɓe maaki ɗen gootal no ɓaawo ga, o ƴetten ɗo gootal jooni, hono ɗo ɗiɗo accindirane. Kene, naam. Ustaz, haray, maaki wonde julɗo fof no duwa jokkugol leydi leydi on. Si tawi jooni goɗɗo o faatike, no duwa moƴƴintineede haa moƴƴa, ɓittane e naaji o, si ko julɗo no mari wonde o wulle maa ko wayi ko bamata ɗum ko naaɓe. Si tawi kadi hara o tigi o heɓitaaki hoore makko moƴƴa, no wondi e leydi leydi ndi, hara est-ce que ka moƴƴingol fuure o no haana e teede ɗi o fewne ka ɗum on ko ɗon nafirde? Idan ɓe maaki, yewti wondema, mayɗo on, si tawi himo wersidino e sunanul fitra, himo ko yo ittane. Kono si mo accuno sunsunkeeji, ko yo mekkane ɗi, mais ko ɗum woni sunna o. Idan leeɓi ɗi kala e ñalɗi ko yo barane, mbeɗaari ɗi ko yo ittane. Amma leeɓi ley wuddu, si tawi himo welsindino e mun ɗum ɗon o fembantaake. Fii honɗum? Ɗen anndi sellataa ndaarugol awra makko. Si wonaa honɗum, hara ko ɓeyngu makko fembani mo, maa hara sonnaajo on ko moodi makko waɗani mo ɗum ɗon. Amma si wonaa ɗum, ɓay ko ɓee ɗoo tun sellata yi'ugol awra makko, maa memirgol newre nden. Idan luttuɗum ɗum, si tawi o welsindike, halas. Mara huunde ko waɗanen mo ɓuri ko Lislaam daginani en ko. Maanaa julɗo ko yo wonu e ampoule, o dayginana ɓe, haray mo hisi. Naa yo wonu bougie, hara ko yo dayginan ɓe, e kanko himo saayude. Idan ko ɗum waɗi haray rella ngon no sengo ko harmi, ko no harmi. So fembaali ɗum ɗon, halas. Haray ko kanko yiɗi tawiroyde noon Allah subhanahu wa ta'ala. Kono ko haani kon ko ɗum tigi ittu. Yontere ɓe yo taw o watta yili e ɗiɗo, sino woodi ko heɓɓitete, o heɓɓite. Ko ɗum wiyetee sunanul fitra. Yo Allah hawrinde e ko yiɗi o yalla. Okka en sutura e laaɓal ka aduna e ka laahara. Naam, onon ɗo ɗiɗo ko mboy mo accani en. Naam. Ɗum mbaɗana ɗum fii boobo jibinaaɗo, ara, o jibinaama junngo, fekki joge o, ma ara, o jibinaa, ara hewtaani. Kono tene fof no timmi ɗum, fof ko janndi tan ɗo, on boobo kadi maɓɓe ɗi e ɗum ɗo. Idan ɓe lamndi si tawi woni boobo jibinaama, hara tere ɗen timmi, haray ko ko yewtaa ɗo, si tawi o waɗante ɗum ɗo, naam, haray o lootete no neɗɗo o lootirtee non. Fayda ila ka o heɓi lebbi 4 naɓi dow, so o jibinaama, wano reedu ndun boni, wano ko mayɗo jibina, o waɗante ɗum ɗo, o juule, ko woni kasange ɗe wonande oɗo no yondinoree gooto. No yondinoree gooto, mo waɗi tati, ella alaa e muɗum, ko ɗum woni aslu on, ka teddingol bani Aadama, ko Allah teddini mo. Ustaz, ok, oɗo su'al. Naam. Ko ka longal ɗo min faalaa lanndaade. Wonande wurno. Hay so tawi woni gootal ngal no sellata ko ma tati. Ɓe lanndi wonande wurɗo on, si longal ngal si lootande wootere no sella, no sella, no yona. Kono timmuɗum ɗum ko yo waɗu ɗum e laaɗo wara. Bana si tawi jooni on tigi mi alaa wiide ko yette baaji. Mi tawa o ari jooni ka caangol, o annike ko longal, o hocci ko wi nder ɗum puyan, o yirgi ɓanndu ɗum. Kono ko ɓuri o lootu ila ka wuddu heɓi ka koppi, o salligo no o salligoranta no julde nden, o ƴetta ndiyam ɗam o juura ka hoore, o yirga, haa buriiji ɓuuɓa nder noppi ɗi, o ñeɗa juuɗe ɗe ɗiɗi dow, o juura, o ñeɗa ɗimmum, o ñeɗa tammum, walla senngo ñaamo ngon, laawi ɗiɗi, laawi tati, senngo mum nano ngon, laawi ɗiɗi, laawi tati. Ko ɗum ɗo woni sunna on, ko loota koye. Sunna on ko waɗi tati tati. So waɗi nde wootere no yona. Sarti si tawi ɓanndu ndun ndun fof ko ndu ɓuuɓi, o yirgi kadi. Ɓe yirgugol ngol ko farilla, ɓuuɓugol ɓanndu ndun fof ko farilla. Gootol mum so acci, longol ngol aray ka timma. Hada, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Idan haray eɗen geli, en keɓuno ɗo hannde faatunde. Musidɗo meɗen ka kawirawo deuxième imam on ɗo. Haray, e fof haray eɗen torani ɓe du'a, pour que Allah subhanahu wa ta'ala inna ɓe yaafo. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله. اللهم إن كان مسيئا فزده إحسانا، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا